mi silminake ɗo moɗon derɗiraɓe am mi jaɓɓike on ɗo ɗum wakkatire meɗen nde kubaruji dammuɗi ɓe ɗemgal fulfulde diga sare Afrique Media. Wakkatire nde en puɗɗiran kubaruji meɗen ɓe dillugo leddi Congo démocratique kawtal ardanigal cuɓol ardiɗo leddi ndi wi cuɓol ardiɗo leddi ndi e non bo cuɓol député en tammi waɗego ha ñalade nogas e tatabre lewru 11 hitande ujune ɗiɗi e 17 kawtal ngal famtini cuɓi ɗi ɗi gaɗaka ha hitande ujune ɗiɗi e 19 bano darwano ngam lesɗe kawteji ɗon ɓillana ɓe waɗugo cuɓol ardiɗo leddi ngam majum cuɓi ɗi tammi waɗe go ha ragare hitande ujune ɗiɗi e 18 ha leddi Benin turtol ngol huwoɓe ha tuginorde darnama diga turtol ngol puɗɗugol ha diga ñalade sappore non bo nanta laati ngam subtego jagorɗo arandejo ardaniɗo kiitaji keso to ɗo wakkatire nde huwoɓe ha tuginorde ɗe turti ngam majum e non bo wi ɗon no mari jobdidi boro 200 francs CFA e nden bo ɗon gaɗa turtol ngam jobdi maɓɓe ɓesde ha leddi Gabon diga ko ardiɗo leddi maɓɓe biyeteɗo Ali Bongo Ndimba sanji huwoɓe ha dawla leddi ko bo mi wiya jagorɓe dawla leddi Gabon ɗum laati ɗum hunde mettude ha lundankejo leddi biyeteɗo Jean Ping to gam majum Jean Ping noddi ummatore leddi e waɗugo turtol gam sanjugo kuuɗe e non bo jagorɓe leddi gam majum Jean Ping ɗon ummina turtol fayin ha leddi Gabon gam ardiɗo leddi sanjino kuuɗe jagorɓe to ha boliɗe dawla leddi Gabon député en e ardiɓe non bo tammi huwango leddi e non bo nanta suɓol ardiɗo leddi e suɓol député en tammi waɗirego aranol e ɗiɗaɓol e nden bo sénateur en leddi tammi huwirango dawla leddi diga duuɓi 5 yahugo duuɓi 6 e nden bo huwoɓe ha tuginorde duuɓi 9 ɗi tammaki hesɗitinego ha leddi Jaman jonde nogas e tatabre sembinde ha ko rarani sanjago hendu tammi waɗego ha bom ha leddi Jaman waɗetende les e Fiji lati ngam hawrugo dabareje ɗe timmingo sanjago hendu nde lesɗeji duniyaru ɓurdu ɗum waɗugo bonondaji ha yakeji badurgol e ndemriji jonde COP23 tammi waɗego ha ñalade 17 lewru 11 ka wakkatire nde kawtal lesɗe duniyaru tammi hawrugo dabareje ɗe lesɗe fere bako yata 200 e nden bo hawtande leddi America ha nokkure tawetende nder Texas ha leddi America bononda sembitka waɗi hatton e ndon bo ɗum waɗi asar yonkiji ɓiɓɓe adama en e nawni feere en ɗuɓɓe to ha boliɗe gouvernejo Texas biyeteɗo Greg Abbott yimɓe 25 soyi yonki e feere en ɗuɓɓe nawnama taweteɓe ha bonontaga laati ɗum marɓe diga duuɓi 5 yahugo duuɓi 72 goɗɗo feere mo anda ka nasti ha haykaliwa ha nokkure nde ndon bo fuɗɗi bononda ka fiɗugo ɓiɓɓeji adama en e ɗum waddi bononda e asar yonkiji e nawnugo himɓeji ɗuɓɓe ha haykaliwa nga o ɓesdi wigo goɗɗo ɗon waɗi ɓornule ɓaleje nden bo o salaki goɗɗo mo duuɓi 20 to derɗiraɓe ɗo wonno kubaruji dammuɗi ɓe ɗemgal fulfulde diga sare Afrique Media tokkitini rarugo siriyaji amin on jarama.